Ɓeyden pinen haa ndawen, jiiloyoɗen ndimaagu koye men, jiiloyoɗen ndimaagu koye men, yo darnde meɗen e pinaale gollal. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe darooɓe Ayaw Pindi TV, mon e mon kala salminaama e innde mum e yettoode mum. Caggal yettude Allah, ko juulde e Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. En njetti Joomiraaɗo Subhanahu wa Taala, dokkuɗen tigi haa mbaawɗen jooɗaade ɗo hannde. Ko noon tigi njettirten jinnaaɓe men, njetten kadi seeremɓe men, njetten kadi ɓe banndiraaɓe darooɓe Ayaw Pindi TV, jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, ko yalti kala eɗen ndaara. Njettoor amen timmuɗo tedduɗo faade e mooɗon. Sikke alaa ko sehil mon, giɗo mon, giɗo fulɓe kala, ko Tidiane Atou Sarr, debbo mo Horndolde Sarr Ñang, ko on tigi arti jottaade ɗo. Yeewtere mon pinal hanki e hannde. Yeewtere mon pinal hanki e hannde noon, holko addani on hannde? Addani on ko yooɗdi e pinal hanki e hannde. Addani on kadi ko hannde. So addani en oɗo gorko pullo tigi daneejo gummiiɗo toon to Mauritanie. So wiyaama holi on, wiyee ko Doro Guissé. Tigi eɗen coodornoo mo gila ɓooyi, hannde en dañii fartaŋŋe ngam jooɗdaade e makko ɗo hannde. Hannde noon, on luɓan kam noppi mon seeɗa, kettoɗon hannde ɗo tigi, mon njiiɗo ko weɗɗa, mon njiiɗo kadi ko laaɓi, nanon ɗo pulaar, nanon ɗo hanki men mo hersinaaki, hanki men saanga e saangaaji, hanki men ko hanki cifti e daari e tinndi e denndiraagal. Hannde mon nan ɗo yeewtere wonde faayiida, taw koko faati e pinal hanki e hannde. Ɗum noon, Doro, bisimilla ma ɗo e Pindi TV, bisimilla ma e Pulaagu, calmina banndiraaɓe. Ba Tidiane Atou Seydou Sarr, mi salminiima, mi juurimaama. Mi salmini ardorde Pindi TV kala. En calmini denndaangal ɓiɓɓe fulɓe yeeɓooɓe Pindi TV to mbaawi wonde e nder winndere nde kala. En mbeltiima no feewi e ngooɗoo bismaango. Eɗen njetta kadi denndaangal banndiraaɓe haa to sawtooji meɗen njogori naneede walla to ayaawo men jogori yettaade kala. Ndeysaan. En calminii banndiraaɓe ɓe fof. Tigi ko Doro Guissé, malla mbiyen Guissé Mabo, on ko gorko Ɗala Haya. Ɗala Haya noon so wiyaama tan ma wiye diiwaan Kayle, Kay Dimbe Joro, Kay Sammenaye, ko toon tigi tawetee to leydi meɗen Mauritanie, guurɗo hannde to Nouadhibou, Daande Maayo. Maayo wonaani keerol hakkunde Mauritanie e Sénégal, nde won noon ko pulaagu timmungu, laaɓtungu tawetee toon. So wiyaama pulaagu tan, gooto kala ɓernde mum ma hootto Mauritanie. Nde won noon fina tawa e cosaan kala, hannde ko toon ene yiytee toon no feewi. Ɗum noon, kaalna min tan seeɗa, njubbana min seeɗa tan e hol gonɗo Doro. A jaaraama, Tidiane Atou. Ko goonga, haalde hoore muɗum weeɓaani. Kono haala pulaar ene mbiya, kala ko neɗɗo anndi e banndum, ko neɗɗo anndi e hoore muɗum ko ɓuri. Jooɗiiɗo ɗo wiyetee ko Guissé Mamoudou Mamadou, walla Doro Guissé. To Ɗala Haya e Jeejegol, Jeejel e Takko Pali, Takko Calli e Kaaƴorɗi, Jimde Bergel e Buur Kaawol. Ko falnde Kayhayɗi, diiwaan Gorgol no haanirta ni. Ndeysaan. Allah joƴƴini en noon no mbiiruɗaa ni, ko laamorgo faggudu woni capital économique leydi Mauritanie, toon to Nouadhibou, Lobbudu Yurmeende. Ko toon ngollaten. Ko e enseignement ngonɗen, éducation. Kono noon, koyɗe gadduɗe en ɗo ɗe, ko koyɗe ɗe ɓurɗen yiɗde. Kadi ko felo ngo ɓurɗen waawde yaɓɓude, so tawii ko pinal ngal, so tawii ko ɗemngal ngal, so tawii ko geɗe leñol ngol, so tawii ko ruttitaade e ngonkaaji hanki. Ko ɗum woni felo addungo en njillu ɗo e Ndakaaru, haa dañɗen fartaŋŋe arde ɗo e Pindi TV. En njetti sabaabu musidɗo Hamme Amadou Ly, haa yetti mawɗo Abou Diop, e aan jooɗiiɗo ɗo o fof. Ndeysaan. Eɗen mbiya yo Allah ɓooynu, yo Allah ñimnu, hokka on kadi fartaŋŋeeji waawde yettaade paandaale mooɗon no haanirta ni. Ndeysaan, wadde en mbii mo Seydi Diop, en mbii kadi Seydi Ly, danɗam ñaamo ñebbe o. En mbeltaniima ɓe. Tigi tigi, Doro, ɗo ko yeewtere nde ko pinal hanki e hannde. Pinal hanki e hannde noon ko ngannduɗaa ko faati fina tawa men fof ne tawa heen. Tigi. Woni ngannduɗaa cosaan men hanki, e pine men hanki, e pine men hannde kadi. Goonga. Ene tawe ɗo. Hannde noon enen cuɓiɗen ko yeewtere denɗiraagal. Machallah. Mbeɗa anndi so tawii a wii denɗiraagal, eɗen njooɗii ɗo wiyaama ko Doro Guissé, denɗiraaɓe am Salsal ɓe to ngoni fof ɓerɗe mum puɗɗiima taƴde. Kono noon, woto ɓe kul, woto ɓe paay. Nde wonnoo denɗiraagal ko huunde nde ngannduɗaa welnde haalde, kadi heewnde nafoore e nder renndo fulɓe. Ndeysaan. So tawii en pawiima e witto jinnaaɗo men, sehil men, mawɗo meɗen Ndiaye Seydou Amadou, gorko mo Jiinge, en calminii mo au passage. Kanko wiyatnoo denɗiraagal ko njonngu enɗam, njaarungu to bannge yano walla yeewtere, lelnaangu hakkunde jiiduɓe, walla sattidiiɓe, walla yontidiiɓe, walla ni hakkunde hoddiiɓe, wuurduɓe, ngam newnude e moƴƴinde guurdigal hakkunde mumen. Faandaare nde ko jokkude enɗam, woni ɓattondirde yimɓe ɓe, ɓeydaade suusnondirde ɗumen, ñifde fitinaaji, e momtude luure hakkunde yimɓe. Foti ko e nder leñol gootol walla ko e nder leƴƴi goɗɗi. Ma en ngaroy heen so tawi en ngarii e filde walla ɗum. Won kadi to ummorii haa heewi ene juuti. Ko e sifa daɓɓo njiɗnoɗen arde e denndiraagal ngal tan. Heddoo noon pawɗen kadi e naamnde maaɗa no haanirta. Eyi, tigi tigi eɗen nganndi denndiraagal ene heewi fannuuji. Est-ce que aɗa waawi seernande yimɓe fannuuji denndiraagal holno poti? A jaaraama, noon tigi, ma en ndutto seeɗa tan e daartol denndiraagal e hoore muuɗum, nde wonnoo jeyaa ko e geɗe ɗe ngannduɗaa renndo fulɓe, won ko ɗum rokki ɗum tigi rigi. E ko hakkillaaji ɓuri nanngude, denndiraagal fuɗɗii e nder renndooji ɗi ko hedde hitaande 1512. Wonnoo ko e laamu to leydi Mali wonnoo, e laamu Sumaworo Kante, caggal nde Sunjata Keyta liɓi mo, fooli mo, fiila laamɗo laamiiɗo laamɓe. Ƴetti wageeɓe, yimɓe ƴoƴɓe, yo njooɗo, taw e on sahaa hankadi yimɓe ɓe tampi, pittaali owi, heewɓe ndahaama, heewɓe mbattaama jiyaaɓe. O ƴetti noon ɓeen, yo njooɗo, kañum en ƴeewa holko potata lelnude laabi ɗi ngannduɗaa ene mbaawa moƴƴitinde koddigal hakkunde yimɓe ɓe. Nde ɓee ɗoon njooɗi, ɓulni ɗee ɗoon geɗe. E nder ndee ɗoon jonnde noon, yaltini denndiraagal. Denndiraagal eɗen mbaawi nanngude koye ndee ɗoon jonnde ɗum yalti. Nde denndiraagal ngal jooɗii nde noon, hankadi nde ɗum yalti nde, hedde, njaafoɗon, ko wonnoo ko hitaande 1236, njaafoɗon no feewi, 1236, to wiyetee Kangaba e nder diiwaan Bamako. Ko toon ɗum yalti. Jooni noon, denndiraagal, eɗen nganndi ɓuri jaalɗude koye nder leyɗeele Afrik ɗe. Ene waɗi leyɗeele keewɗe ɗe ngannduɗaa, leyɗeele ɗe fulɓe ngoni e nder duunde Afrik nde, denndiraagal ne tawee heen. Ko wayno Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Cameroun, Tchad, Sierra Leone, Somalie, Soudan, Centrafrique, Togo, haa e Benin. Ene waawi ni taw won nokkuuji goɗɗi, kono ko ɗiɗo kam woni nokkuuji ɗi ngannduɗaa ɓurɗi laaɓtude, ɗi fulɓe tawatee, to ngannduɗaa kadi haala denndiraagal ene waawi ruttineede ɗoon. Jooni noon, so mi artii e jaabaade naamnal maaɗa, eɗen njogii sifaaji denndiraagal keewɗi. Eɗen njogii ko adii fof ko wiyetee denndiraagal enɗam. Ma mi rokku doggol ngol kanji fof e on sahaa, mi waawa artande ma heen gooto fof ko firti. Eɗen njogii denndiraagal enɗam, eɗen njogii taaniraagal. So a nanii denndiraagal enɗam, ma en ngaroy heen ko ɓii goggo e ɓii kaw walla ko nanndi heen. Eɗen njogii taaniraagal, ene woodi. Eɗen njogii keyniraagal maa ƴeekiraagal, ene woodi. Eɗen njogii denndiraagal jettooje, ɗoon woni to mbinoomi naane ma salsalɓe ɓerɗe mumen ndillu hakkunde mawɓe e salsalɓe ko nanndi heen. Goonga. Eɗen njogii denndiraagal hakkunde pelle, fedde dow e fedde les e ko nanndi heen. Eɗen njogii denndiraagal hakkunde leƴƴi, hono no fulɓe e seereraaɓe walla ko nanndi heen goɗɗe. Eɗen njogii denndiraagal kinɗe, ene ngoodi, taw nde ɗo hinnde wona den ɗum nde ɗo hinnde. Eɗen njogii denndiraagal diiwanuuji, eɗen njogii denndiraagal gure. Ɗiɗo fannuuji fof ene ngoodi e nder denndiraagal. Kono eɗen mbaawi ruttaade e filde, e silde ɗi, mbele denndaangal banndiraaɓe ɓe ene ɓeydoo faamde. Nde tawnoo hay so tawii fiɓaaki, ene moƴƴi fiɓtee, mbele moni kala ene ɓeydoo faamde ko kaalten ko. Tigi tigi. So tawii en nduttiima to puɗɗoriɗen ɗo, en mbiyno ene woodi ko wiyetee denndiraagal enɗam. So a nanii denndiraagal enɗam, ko hakkunde ɓii kaaw walla ɓii goggo e ɓiyum, walla cawndiiɗo. Woni hakkunde ɓii, so a nanii ɓii gorko e ɓii debbo. Ɓii gorko e ɓii debbo, ɓii gorko e ɓii debbo, woni ɓii kaaw ma, walla ɓii gorgol ma ene wona denndiraaɗo. Ɗoon noon wona ɓiɓɓe worɓe ɓe, naatirɗo dewol o wiyee ko kañum woni laamɗo, ɓee to ngona jeyaaɓe muuɗum. Ma en ngaroy e ɗum so tawii en ngarii e nanngugol saali en e ko wayi noon. Ene waɗi taaniraagal. So en mbii taaniraagal, eɗen nganndi e nder renndo fulɓe, taaniraaɗo e taaniraagel mum ene njanondira. Ɗum woni ko njiyata so tawii ɓiɗɗo debbo jibinaama, baamum, so taanum, wona e wiyde ko ƴam joom mum habbi heen tekkere walla ko nanndi heen, ko njanndirta o kaangaaɗo, yo waani, yo waato ni, ko njiyata yanooji, ɗum woni hakkunde taaniraagal. Ene waɗi keyniraagal. So a nanii keyniraagal, ko hakkunde neɗɗo e joom galle banum debbo, walla hakkunde debbo e joom suudu banum gorko. Ɗoon ene waɗa kadi denndiraagal. Neɗɗo ene yano, debbo ene yano joom suudu banum gorko. Gorko ne ene yano joom suudu miñum walla mawnum. Donc, haa watano denndiraagal hakkunde joomum en ni, gooto fof wona tooñirde goɗɗo o keddiiɗo o. Ɗum ko heen bannge. Ene woodi denndiraagal jettooje. So en nanii denndiraagal jettooje, woni ko ɓuri heen yaajde, so a ƴeewi ko wayno hakkunde Njaayɓe Siisiiɓe e Jooɓɓe, walla Jaagɓe e Jeŋ Jeŋɓe, e ko nanndi heen. Walla hakkunde yettoode Sal nde e denndaangal jettooje Maabuɓe. Nde wonnoo Salsalɓe kam, eɓe njogii kamɓe ne geɗel ngel eɓe mbasoro, nde wonnoo kamɓe ɓe ngoni ko denndiraagal hinde no woorunoo. Kala yettoode ɓii Maabo ko denndum yettoode Sal nde. En calminii ɓe no haanirta ni. Ene woodi kadi ɗum, no kaalɗen ɗo jooni jooni ni, wonde hakkunde Soh e Dia, e ko ɓuri yaajde heen nani heen. Soosooɓe kam eɗen nganndi kañum en ɓuri yaajde ngesa denndiraagal. Ene woodi o ki denndiraagal hakkunde Ba e Diallo, ɗum ɗo fof koye nder denndiraagal jettooje ngal kaalanɗen ngal. Ene waɗi denndiraagal hakkunde pelle. So en mbii denndiraagal hakkunde pelle, ko eɗen nganndi e nder Fuuta hanki, pelle ene njanondira, fedde dow e fedde les ngontata ko denndiraaɓe. Donc kala heen fedde ene yanoo fedde heddiinde, fedde dow ene yanoo fedde les, fedde les kadi ene yanoo fedde dow. Ko ɗum woni denndiraagal hakkunde pelle ɗe. Ene waɗi denndiraagal leƴƴi. So en mbii hakkunde denndiraagal leƴƴi noon, woni ko kaalnoomi ɗo jooni jooni. So en ƴeewi hakkunde Fulɓe e Seereraaɓe, ko denndiraaɓe. Ɗum waɗi kala to Pullo woni, walla to tawi Seereer, ene yanoo ɗum, to Seereer tawi Pullo fof kadi ene waawi yanaade ɗum. Ɗum ko denndiraagal hakkunde leƴƴi. Ene waɗi denndiraagal kinɗe. So a nanii denndiraagal kinɗe, ko hakkunde subalɓe e seɓɓe, wonanta Balla Jeerel e ko nanndi heen, no townindirta hakkunde maɓɓe e koye maɓɓe, walla hakkunde mawɓe e jaawanɓe e ko nanndi heen, mawɓe e fulɓe, ɗum ɗoon fof ko denndiraagal ngon ɗoon, kono ko hakkunde kinɗe, wonaa jettooje, wonaa jiidigal, alaa, kono ko kinɗe joomum en tan ngonata denndiraagal. Ene waɗi denndiraagal diiwanuuji e nder diiwanuuji Fuuta ɗi. Nde tawnoo so a wii Fuuta, aɗa anndi tuggata ko Fuuta Tooro o kam, on woni mo kaalten haa banndiraaɓe ɓeydo faamde. Ene waɗi to wiyetee tuggata tan ko Tooro. So a ƴetti Tooro nde mbaɗa heen Halayɓe, Laaw, Hebbiyaaɓe, Yirlaaɓe, Boosoya, Ngenaar, Damga. Ɗiɗo diiwanuuji fof ko diiwanuuji Fuuta. Ene waɗi heen diiwanuuji ngona denndiraaɓe, no Boosoya e Yirlaaɓe ni. Ko diiwanuuji ɗiɗi Fuuta, kono denndiraagal nana hakkunde maɓɓe. Haa waɗi Boosoyaaɓe so ne njanooɓe, ngona e feccude ɓe pecce ɗiɗi. Yirlaaɓe ɓe Allah yiɗi e Yirlaaɓe heddiiɓe ɓe. Mi salminii ɓe kamɓe ne, nde wonnoo ko denndiraaɓe men no haanirta ni. Ene waɗi goɗɗum kadi, ko denndiraagal hakkunde gure. So en mbii denndiraagal hakkunde gure, alaa mo nanaani yanooji hakkunde Mboyonaaɓe e Sindiane Jama Alwaali. En calminii Hammeli no feewi. Gamaaji walla hakkunde mum e Ceelaw e Gede, ɗum ɗoon fof kala gure cewndondirɗe ene ngona denndiraaɓe. No minen ni jooni, ko Ɗalhay min njeyaa, min ɓuri ɓadaade ko Maafoon. Hakkunde Ɗalhaynaaɓe e Maafoonnaaɓe, tooñondiral ene wona ɗoon, taw ko denndiraagal koddigal gure ɗe addata ɗum. Ngal ɗoon denndiraagal woni denndiraagal gure. En etiima haalde ngal taweteengal e nder renndo fulɓe. Kala heen denndiraagal, holko firti walla holko daɗɗo ɗoon. Heddo noon, so tawii denndiraagal ngal waɗi gasi e nder renndo fulɓe, eɗen njogii ñeeñal, geɗe goɗɗe ene nder heen, woni ko nande geɗe guurtinirɗe denndiraagal, ene ngoodi, ɗum kadi ko fannu goɗɗo. Ɓe ngannduɗaa ko tigi tigi, denndiraagal ko kaalɗaa ɗo, fannuuji denndiraagal ko ene heewi. Jooni denndiraagal, hol faandaare denndiraagal, holko woni e nder denndiraagal? Moƴƴi. En kaalino jooni jooni e fuɗɗoode ko woni heen, nde tawnoo mbiɗen jeyaa addunoo ɗum ko waawde yuɓɓitinde ngondiigu maa nguurdiigu hakkunde yimɓe ko laabi lelnaaɗi. Aɗa anndi hannde jooni, so a ƴeewi e nder renndo ngo, hay so ko ɗo to ngonɗen ɗo, dennde, fitina mo waawi wonde fof, haaɓre nde o waawi wonde fof, a ronkaani yettaade mo. So tawii a yettorii mo mo musiɗɗaagal, omo waawi waasde ndaarde ɗum. Kono so tawii yettiima denndiraagal, saka noon fof e won heen denndiraagal, ko nande Maabuɓe e Salsalɓe ene njogii ko wiyetee tunngudu Maabo e Salsalo. So tawii arii haa yettiima ɗoon, ko joomum nanngunoo fof woppat. So tawii kay ko gannduɗo iwdi muɗum, so tawii kay ko gannduɗo tigi rigi, holko ɗum firti walla hol battinooje ɗe ɗum jogii e renndo ngo. Ndeke noon, ma en paam waɗde denndiraagal, so en mbelaama mbiyen, wayata e nder renndo kono lamɗam wayata e ndefu ni. So alaa e ndefu tan, wonta ko tekum. Wonta ko tekum. Waɗde renndo ne, so tawii denndiraagal alaa heen, yimɓe ɓe ene ngoɗɗondira, ene kulondira. Kono so tawii denndiraaɗo ene heen, hankadi ene itta koɗaagu, ene adda cuusondiral, ene ɓeyda wellitaare neɗɗo o e nder renndo ngo tawi ngo. So a arii e renndo ko ngo waawi wonde fof, so a yii heen dennde, hankadi a natti wonde koɗo e ngoɗon renndo, a dañii no njettirɗaa joomum. Kadi ko denndiraagal saaboro, mi meeɗi nande professeur Oumar Ba, yo Allah ɓuuɓan ɗum, ene haala. O wii denndiraagal waawi saabaade haa aan mawɗo kucciraa e giƴum ɓiye, mbiyaa ɗum ka wiyata ɓiye. Aan ɓiɗɗo kucciraa e giƴum baamma, mbiyaa ɗum ka wiyata baamma. Taw ko fijirde e jaleeɗe. Taw ko fijirde e jaleeɗe. Ɗum ko denɗiraagal. Heddi noon, won fannu goɗɗo kadi yooɗaani, nde tawnoo hannde denɗiraagal ko heewɓe ena ngoppi yano ngo walla mbattirta ɗum ko ƴettooje, ɗum kadi ko fannu mo ngannduɗaa mo yooɗaani e nder renndo fulɓe. Wonaa kadi fannu jaaduɗo e meɗen no haanirta ni. Moni kala yo anndu ko woni denɗiraagal, annda no yanortee, annda ko woni yano, annda ɗum ɗooji muɗum fof. Tawa wonaa tigi rigi suntondirde walla falfaltondirde ƴettooje. Nde wonnoo ƴettoore, eɗen nganndi, jeyaaka e pinal ma neesu meɗen, kadi ko geɗe ɗe ngannduɗaa ngonaa jooɗɗe e nder renndo. Waɗde ma moƴƴu kaalnoyen yimɓe ɓe holko wuurtinta denɗiraagal ngal so tawii en njettoyiima toon. Tigi tigi, ko ɗoon tigi payeten. Eɗen nganndi denɗiraagal koye finata men jeyaa, koye hanki men wonno ko geɗal tinnongal hanki. Ko kaalɗaa ko fof, so neɗɗo tawii ɗo keynum ko yanondiral woni heen, so a tawii ɗo ɓiy goggo ma ko janondiral. Par ce que ngannduɗaa eɗen njiyatno hay so neɗɗo, hay so a ɓiy denɗe so fayi hurtoyaade ko kañ aan waɗɗinta ɗum, ngadda ɓe ngara nannga diddeeji. E geɗe ɗe ene ɗeɓi welsindeede seeɗa. Jooni holno yimɓe mbaɗata haa ɗum wurta? A jaaraama no feewi e ngal ɗo naamndal pattam lamel kadi e intervention mo ɓeyduɗaa o, nde tawnoo won ko ciftorɗaa ɗo ko huunde wonde faayiida. Ko denɗiraaɓe naamndornoo mbaɗɗinirde ko kañumen diddeeji e ko nanndi heen walla geɗe goɗɗe mbaɗɗinirde kam kañumen diddeeji ɓiɓɓe baaba walla wuurdunooɓe fof ndokkee, ɗum kadi ko fannu goɗɗo walla yeewtere wonde. Kono ko kaalɗaa ɗo ko mbaɗɗinirde ndi, c'est très important, nde wonnoo ko geɗal tiiɗngal e nder dewle meɗen wonnoo. Fof waɗee haa alaa ko heddii so wonaa jumbaajo ne yaha, denɗum ara daroo e damal, wiya ko maa heɓa mbaɗɗinirde muɗum, te jeyaa ko e geɗe ɗe ngannduɗaa ɓurnooje nafooje. Jooni noon, so tawii en kaalii denɗiraagal ngal fof, en kaalii sifaaji muɗum, ene moƴƴi waɗde ngannden holko wuurtinta geɗe guurtinirɗe denɗiraagal ngal. Nan ɗoon, a wonii ɓiy goggo ma, o wonii ɓiy kaw ma, kono denɗiraaɓe, d'accord, mais holno ɗum manifestirto? Holno ɗum feeñirta? Holko woni ɗoon? Ene waɗi geɗe ɗe ngannduɗaa renndo fulɓe ene lelni, ma en ngar heen. Ene woodi ko wiyetee ŋuuñɗi, ene woodi ko wiyetee cemmbude, ene woodi yano, ene woodi saali. Ɗee ɗoo toɓɓe nayi fof ko ɗe guurtinirɗe denɗiraagal. Nde tawnoo so tawii a yettaama Gise, o yettaama Sal, kaaldigal alaa hakkunde mooɗon, nanngondiral saali alaa hakkunde mon, yano alaa hakkunde mooɗon, ngal denɗiraagal fayi ko e maayde. Waɗde ɗum addani en caggal nde kaalɗen denɗiraagal ngal, alaa e sago kaalen holko wuurtinta denɗiraagal ngal. Ma en puɗɗoro to ŋuuñɗi ɗo. So a nanii ŋuuñɗi, seekaa ko e konngol ŋuuñje. Ŋuuñje woni ko mbiyeten so fowru ŋuuñii banndum jaaboo. Waɗde ɗum ko denɗiraagal nde eggaani to wonnoo ɗo. So tawii ɓii goggo arii e galle kaaw muuɗum, arii e galle kaaw ɓiɗɗo o ari, o ari ko e galle kaaw makko, ko laamɓe makko, ɓe o tawi ɗoon ɓe, no mbiyatmi ɓii gorko e ɓii debbo. Ɓii debbo o so tawii arii galle worɓe ɓe, so yettiima daroo hakkunde galle, wona e ŋuuñde no fowru ni. So woni e ŋuuñde no fowru ni noon, wiya kañum yahata kono fowru wiyatno ni, ma ɓotel, ma damgel. Waɗde firti ko alaa e sago kañum ne ɗoon to ari ɗo, ɓaade ardi ko denɗiraagal, ardi ko ŋuuñɗi, sooynetaake. Alaa e sago heɓa limsere, alaa e sago wooda ko heɓi, kañum ari ko wuurtinde. Ɗum noon, woni eɗen nganndi no fowru wiyatno ndeen, so mi ari wuro fulɓe, ma ɓotel, ma damgel, e ko nanndi heen. Hay so ko nguru. Ma jiiba berlaaɗo, eyo, walla ɗum alaa, mi muuɗa ndoondi gaɗa galle. Nde wonnoo kañum jaɓataano yaltude meho. Denɗiraaɗo o ne, ɓii debbo o so ari, hunnetaake. Woni hunneede ko arta waasa rokkeede hay huunde. Ɓaade arde ko wuurtinde denɗiraagal, arde ko wuurtirde enɗam, arde ko bannge mo jeyi, arani koko jeyi, daroo hakkunde galle wona e ŋuuñji. So ŋuuñi, denɗiraaɓe muɗum ɓe ngitta, wooda ko ndokki ɗum. Waɗde kanko o woni les, kanko ŋuuñoowo o, o wona fowru, ɓe ngona barooɗe. Ɗum woni ko wiyetee kanko woni laamɗo, ɓe ka ngona maccuɓe makko. Ɗum woni ko nanta denɗiraaɓe so tawii ene njandiri e kaari kay ko korɗam walla kaari ko laamɗam, kaari ko ɗum e ko nanndi heen. Waɗi noon ko bannge gorol, renndo men ko noon lelniri, ɓiɓɓe worɓe ɓe ngoni laamɓe, ɓiɓɓe debbo o woni nanngooɓe, ɓe ngoni pobbi ɗi. Ɗum noon ɓaade ŋuuñɗi ɗi, seekaa waɗde ko e helmere ŋuuñde. Nde tawnoo no fulɓe mbiyatnoo ni, so fowru ŋuuñii banndum jaaboo. Wulaango fowru wiyetee ko ŋuuñaali. Waɗde so tawii ŋuuñi e nder galle he, denɗiraaɓe ɓe kañum en ne cootta ɗum. Cootta woni e mbasa hunnude mo kanko garɗo ŋuuñde. Mbasa hunnude, o waasa hootde juuɗe ɓole. Ɗum jeyaa ko e geɗe ɗe ngannduɗaa ko geɗe guurtinooɗe denɗiraagal. Waɗde ɓii debbo yo suus, yo jogo koyɗe, kañum ne yettaade e denɗiraaɓe muɗum, arande ko jeyi ko haa timma. Eɗen nganndi hannde ni hay e dewle ene waɗee fijirde galle kaaw. Mbiyata galle kaaw weli, galle kaaw weli, kaalis joomum en ɓooro. Ɗum kadi won ko wuurtinta no feewi. So tawii waɗaama e yenngeeji ɗi. Ɗum noon sahaa kadi ene waɗi fannu goɗɗo, ɓiɓɓe worɓe mbiyata rewɓe hankadi ngara ɗe yannge, mbaɗa heen ko njoginoo haa laaɓa. Heddo kañum en mbaɗa fijirde denɗiraaɓe, mbeten dañca ko ɓurnori. Ɗum kadi ko hakke maɓɓe ko Allah rokki ɓe tooñannge dal. Ɗum kam ko gelal maɓɓe ko Allah rokki ɓe on fartaŋŋe haa timmi. Ene waɗi gelal gonngal wiyetee ko cembude. To hunƴi ɗo noon addani mi firdude ni, ko haa yimɓe paama nde wonnoo renndo ngo hannde ene heewi so tawii juulde arii tan, joomum adda butel mum lati wiya mi arii ŋuuñde denɗam men. Alaa, ɗum wonaa ŋuuñɗi wiyetee. Ɗum ko cemmbuɗi. Cemmbuɗi, eey. Ŋuuñɗi ko denɗiraaɗo o ara e galle, waɗa no fowru waɗatnoo ni, daro ŋuuña. Ɗum ka ko cemmbuɗi. So a nanii cemmbuɗi ndi, ko ndeelam. Ndeelam ɓurɗam woni lati walla ko nanndi heen. Joomum ara. Heewno waɗeede ni adana, ko juulde koorka ŋuuñetee, yomnoyee juulde taaske. Jooni noon hankadi nde wonnoo aduna o fof wonti njulaagu, hankadi ene ŋuuñee juulde koorka, ŋuuñee juulde taaske, yomniree koorka, yomniree taaske, fof fof ene waɗee. Kono iwdi ndi walla to adana to ko toon wonnoo. Wonnoo ko ñalawmaaji juulde, joomum ara adda lati uurɗo, faye e ɓiɓɓe kaayiraaɓe muɗum fof, wona e fuufde e mumen. So fuufe mumen lati o, Allah no waawi lati mo addi o ko yiɗi fof jara. Kono ɓe fuufi ɓe fof, gooto fof woodat ko rokki, woodat ko rokki heddiiɓe ɓe no haanirta. Ene waɗi geɗel gonngal, ko yano. So nanii yano, yano ɓuri yaajde e to bannge guurtinirde denɗiraagal, woni to kaalɗen ɗo jooni jooni ɗo. Ko konngi walla geɗe jalniiɗe ɗe neɗɗo fawata e denɗum. Ko ɓuri heewde noon, ɗon kadi ene moƴƴi mbatten hakkillaaji yimɓe, nde tawnoo haalo Pulaar ne mbiya, saɗa yanoo dennde, haal ko alaa e muɗum. Goonga. Ko ɓuri heewde noon hannde, joomum en njanondira, kaala geɗe goɗɗe baɗɗe, ɗum ene adda fitinaaji, wooda kadi ko dirtini e geɗe goɗɗe. Ko on bannge tigi yimɓe ndentorto pour waasa bonnir. En kaali ko moƴƴinta ko. Effectivement. Jooni ko bonnata ko, ko toon on bannge. Ne moƴƴi ɗoon rente. Wan noon so tawii aɗa yanoo dennde, kaalta ko woni e muɗum, natti yano, wonti hankadi mataw yennude ɗum walla suurtude ɗum walla haalde ko woni e muɗum. Nde tawnoo yo Allah ɓuuɓan Ceerno Yaya Ba Sene wiyatno, o wi haala waylotaako. Wayloto tan koto haalaaɗo walla no haaldaa ni. Ay no jooɗirɗen ɗo jooni, ko min tan e maaɗa. So mi wiima Tidiane ta noon, no mbaɗa ni feewaani. Télé ne yeeɓa, yimɓe fof ene njeeɓa, tan so en njaltii wiyetee ko mi ustiimo walla mi yenniimo. Kono so mi noddiima miin e maa ɗiɗo, en njoñiima caggal kameraaji ɗi tan, mi wiima Tidiane no mbaɗa ni feewaani, mbiyata kam ko ii, aan de kam so Allah, aɗa yiɗi mi, aɗa horsini mi, aɗa noddi mi, aɗa waajoo mi, ii, kono ko woni, so mi haalii mi gayni mbiyaa ko ɗum njiɗmi, neɗɗo so yiya neɗɗo huunde yo haalan ɗum. Goonga. Ay konngol kaalnoomi e renndo ngol, ko ngol tan kaalmi nde teelɗen nde. Kono ay sifaaji ɗi ceerti. Gaa ko njannoor, kono gaa ko waaju. Gaa ko waaju. Wadde firti ko to haaldatee ɗo walla no haaldatee ni, ko ɗum rokkata haala konngol walla maanaa muɗum. Goonga. Ene waɗi geɗel gonngel, ko nande saali ene woodi. Ɗum kadi ko geɗe guurtinirɗe. Saali, ko so tawii dennde saaliti, ene waɗi joomum en nannge saali. Saali o, ko waɗde, ko ɓuri heen heewde kam e renndo meɗen hannde, ko to bannge ñaamdu en, neɗɗo ara e galle denɗiraaɓe muɗum, ñaama, yejjita ko fotaani yejjitde, walla ko waɗi noon. Donc ɗum ene wona saali. Waɗde saali ko yande diwaande e geɗe hakkilantaagal renndo, ɗe hersirta walla jalata, ko wayno geɗe paatuɗe e ñaamde en, yejjitde ko fotaani yejjitde, e ko nanndi heen. Ɗum woni saali. Ɗum woni saali. Ene waɗi noon nanngude saali. So en ngarii e nanngude saali, ɗum ko huunde jalniinde seeɗa e nder renndo ngo. Nde wonnoo nanngoo saali o, heewi nande kinaade ko e kaangaaɗo. So tawii ko rewɓe, ɓoornoo comci worɓe, comci ceekiiɗi, mbakkoo ga unuɗe, ndaasa geɗe goɗɗe e goɗɗe. Ɗum ɗoon fof ko huunde nde ngannduɗaa ene waawi ruttinde yimɓe e nder Tigi, Doro, ko haalata ko, machallah, ne weli ko ganndal de, mais mataw ɓe ne mbaɗa heen signal tan. Goonga. Gilnaani. Kono gilnaani haa jooni kam. Noon tigi. Min kam taw ko saga men ngannduɗaa taw yeewtere nde ɗo ne jokka, mbattana min hay so ko jeewtere taw ko wonde, ta hade ma yaade, wona comme no ɗiɗi ni, taw ne yaaji seeɗa. Parce que ko kaalɗaa ɗo ko, en tonngan ɗo tan, ngartoyen e yeewtere he, mbeɗa sikki. Parce que en ngaynidaani, mbeɗa sikki ko poɗɗen haalde ko. Malla? Effectivement, bon, nde ɗo toɓɓere, hay so tawii no ɓe mbiyata ni, aɗa anndi haala Pulaar ne mbiya ko fayi e ngaari ndi ko fof heƴaani e barme o. Heƴaani e barme. Ɗum noon, ko noon, so tawii a haɓɓii koyngal ma kadi e koyngal ñiiwa, wonaa to njiɗɗaa ɗo ndewata. Kono ko rewru ma fof ko ɗoon. Goonga. Wadde woni ko waktu liggortee, alaa e sago tonngorɗen koye waktu o. Goonga. Kono noon, mi anndaa no njaarton walla no mbaɗirton, kono kam en mbaawaa jooɗaade e ayaawo hono ni, eɗen njeewta, eɗen kaala, tawa ɓe ngannduɗaa hay so ko mi anndaa no njuɓɓudi mon no wayi, kono alaa e sago wota ɓe njettuɗen walla ɓe njaaraɗen golle. Aha, ne foti salmin Nde tawnoo no ɓe mbiyata ni, liingu so yarii kodde maayo, alaa e sago yetta Allah, yetta lawƴooɓe kore. Ɗum noon, alaa e sago njetten yoga e banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ko walluɓe en tigi rigi, no haanirta ni. En kaalii ɗo haala jinnaaɗo meɗen, ceerno men, Ceerno Yaya Salif, yo Allah ɓuuɓan mo, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. Nde tawnoo kanko nehi en, waɗi e meɗen ko heewi. En calminii mo, en calminii galle o fof. Ndeysaan. Ramata en e denndaangal ɓesngu ngu salminaama no haanirta ni. Ko noon njettirten njaatigeeɓe, nde wonnoo ko naati ko njooɗiɗen, sehilaaɓe, musidɓe, yiɗɓe, Alsan Jibril Sarr e joom suudu muɗum, Nenne Diop, Lenngo Subalɓe e chéri muɗum Demba Ndiaye. Alaa e sago noon kadi mi waɗa mention spéciale e sehil musidɗo duusoowo ñande fof, Yaya Amadou Kane, gorko mo Bagodin, jooɗii toon to Angleterre. Woni mo mbiyatmi Seydi Tullaay e Binta. En njettat mo, eɗen njaara mo. Yeewtere nde fof noon, mi waɗa ɗum e yeeso teddungal jeewo galle o. Nde tawnoo no ɓe mbiyata ni, so tawii jam deeƴe galle tan ko debbo jaɓi. Eeyi, nde tawnoo haala Pulaar ne keewi wiyde, kala feere nde misoor waali fewjude, ko ɗum kaala heewi dawrude. Kadi ko denndam, ɓii goggam, ɓii kaawam, bannge Ndeysaan, ko mbiɗa ko. Banndiraagal kaalten, Hawwa Gise. Mi salminii mo, mi weltinirii mo yeewtere nde no haanirta ni. Ko wonaa ɗum ko, ko ɓe ngardumi ɗo e Moussa Sow, Demba Sanngot nan ɗo ko denndam, mi salminii mo au passage. E denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe Piindi TV. Ndeysaan. Min mbiya Allah jaaraama, on njaaraama. Ko heddi ko noon, no mbiyata ni, so junngo nayi tan ɗeɗɗude yewtaade. Ɗeɗɗude yewtaade, inchallah. Miin ma ɗo e Pinal Hanki e Hannde, en ngartan e mbaadi wonde. Ɗum noon, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, ko weli yonata. On nganndi tigi ko Gise Maabo tigi arno yewtude men. Oɗon nganndi ko haalata ko tigi ko fina tawa men, koko wurtinta. Oɗon nganndi denɗiraagal ko huunde tiiɗnde, parce que woni ngara e neɗɗo, kaala kala ko welma, ko nganndanɗaa ɗum ɗo, so a haali ene suma wuro, wonta fijirde, wonta jaleeɗe. Denɗiraagal ko huunde tiiɗnde. Ɗum noon yo yimɓe mbatte haqqillaaji mumen tigi ko haaletee ko, ko findinde e wurtinde fina tawa e wurtinde enɗam o tigi o haali. Yo Allah ɗaldan en ɗo hono maɓɓe en ko juuti, wurtinooɓe enɗam ɗam e wurtinooɓe fina tawa o. Tigi ko weli yonata, so wonaa ɗum min kiirda e maaɗa ko kaalata ko woni weli, machallah. Kadi ne waɗi ngarta. En calminii banndiraaɓe fof, Nouadhibou Daande Maayo, banndiraaɓe nan toon. Mariam Wadde en, Oumou en, Sala en ko ɗoon tawetee. Kadi ko denɗiraaɓe am, Zeyna Wadde en, denɗiraaɓe am, ɓiɓɓe goggram tigi ko toon tawetee. En calminii banndiraaɓe, mi salminii denɗiraaɓe fof. Ɗum noon, banndiraaɓe, ɗo e yeeso haalirde ko sehil mon, giɗo mon, giɗo fulɓe kala, Tidiane Abdou Sarr, debbo mo Horndolde Sarr Niang, Paliɓe e Buubu Jeeri, Heddoraango e Mooloraango. Hersi Allah yiyodeeɓe, banndiraaɓe, jam funnaange, jam hirnaange, jam dow, jam les, jam kadi ɗo hakkunde ɗo, enen ɓiɓɓe fulɓe kala, mbaawen heƴde heen so Geno ñaawi ɗo e Piindi TV. Leydi am pinen haa ndawen, jiiloyoɗen ndimaagu koye men, jiiloyoɗen ndimaagu koye men, to darnde meɗen e pinal e gollal.